weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to gurel daw je kulana nammandire beeli kawsara ko on waktu yoni ha toon to tata baccile yonti kumpitala ɗemgal pulaar ñalamo ko amde altine jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaje 2020 ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie hoorejo tawi ko lundo leydi Mauritanie hollirama ko gonduɗo tawi koye rappi coronavirus to leydi Mali jaadaten koye bandi men debbo Fatimata Ba leydi Sénégal kay ne jogui tawi ko rafi ɓurɗo bonde e coronavirus ɗum ɗon ko konnguli activiste Sénégal najo biyeteɗo Guy Marie Sagna to leydi Gambia hoorejo hono Adama Barrow fuɗɗima tawi ko jillu faggudu ngu waɗata hitande kala e nder leydi Gambia ma en jaadu e kodda nene Abouba kedde kumpital dunde Afrique leydi Côte d'Ivoire Ghana kame Covid-19 e nder Afrique ko bandi men debbo Bano Sarr so tawi waktu o totti ma en jaaha toon to caggal dunde Afrique bisimilla moon e kettogol joni piren pacciren ɓatake lahngala o wiyete ko Mansour Sow o yarata koye duuɓi nogas e jeetati o jeeya koto wiyete Samba Yiɗe noon waɗɗani bakkela ko almudo Qur'ana kono ɓurno wonde ko wuro wiyetengo Mbour e nokku biteɗo Saly Portugal ko ɗon o wanno biting makko ko ndeɗo hen balɗe kala wowdu biti ko hay goto yiyanimo o suwa taw andiri ɗo heedi ko dabbo nawo bamma ko wiyete ko ceerno Yero nenema ko wiyete ko sohna Binta Ba kamɓe kala ɓe jeeya ko toon to Samba Yiɗe noon ko Sara Bakkela omo jogui mawni ko jangguinowo Qur'anil Karima toon to Kidira biteɗo ceerno Tidiane Saydou Sow oɗo saaha taweteɗo e nder diwan Mbour gam yiilademo siftindon kanko wiyete ko Mansour Saydou Sow yarata koye duuɓi nogas e jeetati ko dabɓo nawo almudo Qur'ana jeeyaɗo to Samba Yiɗe Sara Bakkela gurnoɗo toon to Mbour nokku biteɗo Saly Portugal ko toon wanno biting mum caggal nde uddi biting mum balɗe tati ha oɗo saaha mo gondena suwata o yiitede bamma ko wiyete ko ceerno Yero nenema ko wiyete ko Binta Ba ɓe jeeya ko toon to Samba Yiɗe noon woɗɗani Bakkela omo jogui mawni ko jangguinowo Qur'ana ɗon ɗo Kidira biteɗo ceerno Tidiane Saydou Sow gonɗoɗo saaha mo gonden e nder diwan Mbour ene yiilomo e kala noon bawɗo yiide ciforiɗo dani hen yo jokkodira ɗeɗo hen tonggode mbatta ko 00221 77 342 65 36 nototoma ko biteɗo Abou Sow walla mbaɗa 77 699 88 51 nototoma ko biteɗo Tidiane Sow mawni ko walla mbaɗa 77 619 43 38 nototoma ko biteɗo Jakaria Dia eɗen mbiya tan yo Allah hollit taw mo selli omo hiisi ceerno Djibisi gandol lasrari kompetiɗo Ismullahil Azam laaɓaɗo l'istikhara bittuɗo gande mawɓe men ha heeɓi hen yaqin ceerno Djibisi safriyenke ngana cafrawo ñabbuji cuuɗiɗi e ɓalli debbo donkuɗo ɓesnude gorko mankaɗo ndiyam kono ne kadi ñaw biyeteɗo diabet tension ha e ñabbuji keddiɗi kala ceerno Djibisi ene safra moni kala fodde doole mum ɗo tolni sahani aɗa wo safruma taw kadi haydara ala ngam andudemo on ñaw alanamo rewam ceerno Djibisi ñabbuji ɗi tan woni ko safrirta noon on mo seyɗani wahliti hoore mum walla jarowo barogal e kala saaha ceerno Djibisi en andino dendagal Mauritanie naɓe e dendagal windere kala caggal nde waɗi jillu makko toon to leydi Mali oɗo saaha mo gonden omo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal nettet kala jiɗɗo hebdemo noddirguel makko téléphone koni sifori
sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy mbatta ko 00222 47 22 80 84 ganden kadi ceerno Djiby Sy ene monnanayi o wonande on jiɗɗo hebbinde nayi mum to banggue leɗɗe. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal bandiraɓe taweteɓe to Mali e ko taari Mali kala sa ari ha to Nioro Mango base makko jewitiɗo e pharmacie ene tawe ɗon woni ɗon ko biteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. ayoro mi dañi bela mi hildana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela. docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sy tawete to cuuɗi meɗen Kidira ene tawe région mo Tambacounda kala gonɗo toon saari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon docteur Djiby Sy. so tawi ko barkewi ha fayenma Wourossogui aɗa yalta Matam aɗa naata Wourossogui pharmacie docteur Djiby Sy ne tawe ɗon kono kadi Dakar lamorgo leydi Sénégal sa ari ha to Kirma Saral Faypoun a ƴetti bi sa wi ɗum are Tampa ma tawɗon pharmacie docteur Djiby Sy. docteur Djiby Sy ene siftira dendagal bandiraɓe gonɗuɗo e fibron kisti hémorroïde nem prostate ko noonne kadi tension diabète maniyu ko noonne kadi docteur Djiby Sy ko safriyanke ngana ha tente on gonduɗo e jaɗɗo ɓandu mo ƴiƴa mum dogata so tawi a ɓattima docteur Djiby Sy ma heɓen ko laaɓi. sa yiɗi hedde docteur Djiby Sy mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 walla mbaɗa 70 numéro leydi Mali jokkodiren e numéro leydi Mali woni docteur Djiby Sy taw ko woni WhatsApp makko 00223 70 85 72 47 ko on woni numéro makko WhatsApp walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadde 51 mbadden dando faade docteur Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettoro e ñaganaɗon Allah jaam min jetti on tumande cuɓiɗon tawi ko ayaw weltare TV beele kumpital kabaruji e ɗemgal pular no mbironoɗen e gardidi kabaruji ɗi gardiɗo lundo leydi Mauritanie biyeteɗo Brahim Wuldu Bekkay kankone hollirama de ko garaɗo tawi ko on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus ɗum ɗon noon ko caggal nde o arano tawa ko pawgal ngal musani no fewi kono kam nde o testa nde tawama omo wondi e on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus hono no holliri l'organisation démocratique e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tan e oɗo saaha joni tawi ko kulhuli ngala e to banggue wonande rafi makko saabu tan cellal makko ina yaari yesso no hannirta ni kono tan ɓe erima dendagal ɓesgu leydi Mauritanie nde wawata oɗo saaha joni ɗoftade tawi ko kuule laamuɗe beele wawde hisde e bone on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie Ismaïla Wuldu Cheikh Ahmed o holliri tan e oɗo saaha joni leydi Mauritanie koko dari beele wawde ɓeydude to banggue doole hakkude mum e leydi Kuwaiti ɗum ɗon noon ko beele darade wawde rendinde e welditinde ɗen ɗon leyɗe biyeteɗe région de Golfe tawa noon ko leyɗe arabeɓe tawateɗe e diwan Golfe oɗo saaha joni ɗe kala saaha ɗe tekkere fitina luɓata hakkude mumen mani tawa ko kabɗe ha to banggue ceerugal inaari hakkude mumen e oɗo saaha joni woni yidde mabɓe ko wawde welditinde ɗen ɗon leyɗe arabeɓe ɗe ganduɗa e caɗele ina goni e hakkude mum e ɗiɗo duuɓi kala oɗo saaha joni woni yidde mabɓe ko beele ɓe ndenda kamɓe kala ɓe ndenda ɓe gona neɗɗo goto beele wawde
liggodade ngam wawde yaltinde on ɗon diwan mo golfo e to banggue ɗen ɗon caɗele ɗum ɗon ko fati e ko wiyete retraite taw ko wonande ɓen ɗon liggotoɓe to banggue sembeji leydi Mauritanie to banggue nden ka hani to banggue ɓen ɗon wiyeteɓe douane e nder communiqué jaltinaɗo ñande aljumare nde taw noon ɗum ɗon haalno ɗum ko horejo mo leydi Mauritanie Mouhamadou Wula Seck Al Ghazouani e tuma nde leydi Mauritanie mawninno tawi ko lawol mum capanɗe jeegoɓiwol ko leydi Mauritanie hemno jeytare mum o holliri tan ɗum ɗon de ko wiyete retraite woni ɓen ɗon yimɓe yahoɓe retraite oɗo saaha joni ma jobdele mabɓe ɓeyde to banggue temedere e nder temedere ɗum ɗon noon ko beele kay wawde walliddeɓe to banggue faggudu beele wawde ha joni jogade to banggue gurdam wonande ɓesguji mabɓe ha tengti noon e oɗo saaha joni gonaɗo ɗo yimɓe goni e on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal leydi Mauritanie ñande aletare hanki nde tawi ko kikiɗo muɗum o holliride e nder ujunere e capanɗe joyo ɓen ɗon holkisanoɓe so tawi kay gondani e rafi coronavirus temedere e capanɗe joyo e jeeɗiɗo ko kamen tigui tawa ina gondi e on ɗon rafi e kikiɗa hanki o 14 e nder ɓe cellano ɓe kepti cellal mumen nayo mbasi pittali mumen e on ɗon rafi coronavirus so tawi ko ɓen ɗon temedere e capanɗe joyo e jeeɗiɗo yitaɓe kikiɗa hanki o goto ko tato koto wiyete jeegeni timbe daratato hayun ko 19 kiifa ko ɗiɗo to wiyete Nouadhibou ko goto Tijigja goto Lixar ko 13 goto Sebha Tavrak Zeyna capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo 13 to Darou Naim 10 to Théaret Tousnin ko jeeɗiɗo Arafat ko 10 goto to Elmina goto ka to toon to wiyete Riyad dendagal ko wondi e rafi coronavirus e nder leydi Mauritanie ko ujunnaje jeenayyi e temedere e 17 wonduɓe rafi o tawi noon ko selluɓe ɓe ko ujunnaji jeeɗiɗi e temedere 8 e capanɗe nayo e jeenayo temedere e capanɗe jeetato e jeetato ko wasi fittandu mum e on ɗon rafi biyeteɗo coronavirus toon to wiyete Bogge toon ne kadi wawi yubbinede toon tawide ko heblo ɗum ɗon ko wiyete droit et devoir wonande sukaɓe tawateɓe e toon to diwan mo Bogge tawi noon nden ɗon ɗum ɗon gonɗon heblo waɗano koye guila ñande nogas e jeetati lewru novembre e nder hitande nde gonɗen nde ɗon to G16 to mabɓe to wiyete Carrefour ɗum ɗon noon ko beele wawde wallude e oɗo saaha joni tawi ko sukaɓe finoɓe toon e to banggue on ɗon diwan mo Bogge tawi noon ko sukaɓe rewɓe e worɓe kala wawde wadde ɗumen hebloji to banggue ɗum ɗon to tawi jomumen jiiɗi wadde ko wayno projet ji beele tan wawde ɓamtude wonande diwan mumen ɓen ɗon tawtorama ɗum wuuro wiyetego Bogge ɓe to wiyete Saye to wiyete Dubangue kam e to wiyete Mbohon Jeeri Ñakhaka ko noon kadi Thialgo Rumde Houdallay to wiyete Mbalaji kam e to wiyete El Basra ko noon kadi Sidé Tulde Lopel ɓe guure goɗɗe ɓen kala mbawi wawde tawtorede tawi ko gonɗon heblo hono no holliri on ɗon biyeteɗo Amadou Sily Sall o wawi tigui artude e to banggue ha joni gonɗon heblo ko noon kadi o holliri ɗum ɗon ko beele tan wawde oɗo saaha joni ɓeydude tawi ko doole wonande ɓen ɗon sukaɓe beele kam wawde gollade e wawde wadde tawi ko gollorɗe beele ɓamtude on ɗon diwan o jaari no feewi tawi ko dendagal wonande ɓen ɗon wiyeteɓe partenaire en taw ko dariɓe mbawde organisde e gonɗon heblo ha tengti noon e ɓen ɗon wiyeteɓe Rosa ko noon kay e Union européenne e ɓen ɗon wiyeteɓe Oxfam ɓe ganduɗa ko kamen goni sababu ha gonɗon heblo wawi waɗede on ɗon biyeteɗo Yérim Diop tawi ko technicien kanko no wawi yettude on ɗon ONG biyeteɗo Rosa e nder ha joni darde nde dari gam kay ha gonɗon heblo wawi waɗede ko noon kadi o erima ɓen ɗon heblaɓe e oɗo saaha joni ne mbawata darade
tinno beele kay wawde wattude haqqille no feewi e gondon heblo ngo mbaɗana on ɗon biyeteɗo Malal Samba Guissé kam ne wawi ƴettude konngol arti hen no feewi kono kadi o arti e ɗum ɗon ko wiyete jojjande aade woni tan hakke aade ko noon kadi o weltima e nder ha joni gonɗon heblo ñande altinare hande nde yimɓe hewɓe taw noon ko ɓen ɗon almuɓe ma étudiant ji janggoɓe on ɗon faculté médecine e nder leydi Mauritanie taw ko toon to université mo Nouakchott kamɓene de ɓe mbawi wadde taw ko grève wonande SEPMED taw ko ɗon jogui konngol mabɓe kadi ko médecine e nder jokkodiral ngal waddi e jayde Sahara Média o holliri yimɓe hewɓe e ɗin ɗon étudiant ji mbawi yaltude e ñalawma hande o ngam darade e dardade mabɓe ngam wadde on ɗon grève namdade hakkeji mabɓe te kay maɓe jokku ɗum ha kay nde laamu leydi Mauritanie safraniɓe ɗen ɗon caɗele kala sen gummima leydi Mauritanie jaɓɓotoɗen ko banni men debbo Fatimata Ba toon to leydi Mali. ñande aljuma 4 lewru décembre ɓeɓe gande kañum goni koninkoɓe famade no wayno payi juuɗe yimɓe jeeɗiɗo tawi ko terroriste en jiyaɓe fedde wiyetede Gata tawi ko toon to ɓuuli kese sanga waftuji 19 kikiɗe woni 19 heures tawi koye ballal ɓeɓe ganduɗa kañum goni koninkoɓe Barhan ɓe ganduɗa ko joguinoɓe laaɗi diwoje hono noon kadi kamɓe koninkoɓe famade caggal nde ɓe pawi ɓen jeeɗiɗo juugo no wayno de ɓe pawri juuɗe e matériel kewɗo walla mbiyen kaɓirɗe kewɗe tawi ko kaɓirɗe to banggue haare Bandaw hoorejo leydi Mali tawi koye laamu Sabboudou kanko de o holliri no wayno 2 lewru janvier hitande 2021 ɓaɗo no wayno fodde wonde magistrat ji 13 woni liggotonoɓe walla golletonoɓe to banggue ñawoje no wayno koɓe yahoɓe retraite ko wiyete ko foftere hoorejo jaborɗe leydi Mali o ardima jonde ɗiɗaɓire tawi koko faati e artirde e jaam e nder leydi Mali commission vérité justice réconciliation gonga ñawoje e bellital e nder leydi Mali koɗe kadi etade haɓari ko faati e janguji ngam janguji bannoɗi toon caɗele e battande arde e nder leydi he ko ngam noon artirde toon jaam duumiɗo commission pilotage tawi koye konngol o mo ganduɗa kañum woni Nihum Sirif Haydara o wiide no wayno fodde wonde million ngaji 3 neɗɗo tawi koye hakkude leydi Mali no wayno no cohli balle tawi hen million e feccere ko sukaɓe banggue guila e banggue ndenka e kisal woni sécurité hono noon kadi no wayno e banggue nguura e wiide makko no wayno ko janguji kewɗi ganduɗa ina waɗe ɓen ɗon yimɓe tawi ko guila 2012 fay hande no wayno tan e nder ndeɗo hitande e nder temedere foof no wayno janguji ina ɓeydi ha 96 woni 46%. Fatimata Ba kolle maɗa jooɗi peewi sen gummima toon to leydi Mali paaɗen koto leydi Sénégal no mbirunoɗen e gardini kabaruji ɗi Guy Marius Sagna tawi noon ko activiste jeeyaɗo e ngal ɗon catal biyetegal FRAPP France dégage e nder leydi Sénégal kanko noon o wawi tawtorede taw ko conférence de presse mo yubini ɗum on ɗon mouvement biyeteɗan tahaw kamɓe noon ɓe mbawi artude no feewi e caɗele tawa kay ko jeeyi leydi yagal tawateɗe oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal koye nder hen tan kanko dilliyanke Sénégal najo Guy Marius Sagna o holliri de ko leydi Sénégal oɗo saaha ina wondi e rafi tawa kay komo tana mum ɓuuri bonde e rafi coronavirus saabu kay ko caɗele leydi saaha foof ko kam de woni ko saboto to banggue jaggodiral woni kareli wonande ɓiɓɓe leydi Sénégal hen saaha ni ha adda taw ko barodiral o holliri e jilluji ɗi waɗi e nder leydi ndi e holliri tan o yi hen e ko heewi e nder ɗenɗon caɗele ko ɗum tan o wawi hollirde ko laamu ngu oɗo saaha joni ina foti wawde darade beele wawde safrude ɗenɗon caɗele saabu de koɗe caɗele mawɗe no feewi ɗe ganduɗa ko tana mum de ɓuuri mawnude e on ɗon rafi biyeteɗo ha joni tawi ko coronavirus ha joni koye nder leydi Sénégal tawi ni koye on ɗon fannu keddoto ɗen ɗum ɗon de koto wiyete Koungheul to ne de ko gaynako e joom guesa ko kamen kaaɓi tawi ko ñande
asirnde hono noɓe kolliri on ɗon joom guesa noon o heeɓi tawi ko yiwede fodde labɓe joyyi caggal ɗum noon o nawam toon to hôpital to wuuro wiyetengo Kaffrine ngam safara kono tan ɓe kolliri ɗum ɗon hesɗani e on ɗon diwan so oɗo saaha heedi ɓen ɗon joomen guese en kame aynaɓe e kala saaha ina mbawi habde on ɗon diwan taw noon woni sababu mum tan ko hakkude ndin ɗon jawdi kam ni e ɗen ɗon guese ha joni e nder leydi Sénégal ko fati on ɗon rafi coronavirus hono no holliri nokkure joguide cellal leydi ndi e nder ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe tato e goho tawi ko holkisanoɓe e ñalawma hande o so tawi gondani rafi coronavirus ko capanɗe jeeɗiɗo e jeegom tawa ina gondi e on ɗon rafi hen capanɗe tato e goho keeɓi rafi o koto banggue jotodiral woni jotodirɓe e wondunoɓe rafi o goto noon itti ɗum ko caggal leydi tawi o yiita ko toon to aéroport woni Bowal layɗe diwoje ngal IBD tawi noon ko capanɗe nayo e nayo ɓen ɗon ndaaɓa koto banggue rendo tawa hay goto anda hol dabɗo ɗumen to wiyete Rokat Fan Bel-Air ɗon ɗon ne jogui e jeegom Matam ko Dioyo West Foire ko Dioyo Dakar Plateau ko tato Wakam ko tato Cité Keur Damel ko ɗiɗo Guédiawaye e toon to wiyete Marmel kam e Mermoz Ngor Pikine ha toon to wiyete Sicap Baobab ɓen ɗon goto foof ina jogui ɗiɗo Almedi e Liberté 6 Padoua Point 1 kam e to wiyete Thiès Tivaouane e Yoff goto foof ko goto so tawi noon koyeɓe cellanoɓe capanɗe tato kepti cellal mumen hen sappo e ɗiɗo e oɗo saaha joni ko ma ballite to banggue foofango yimɓe ɗiɗo e nder ɓe cellanoɓe kadi mbasi pittali mumen ko nonne kay guila rafi coronavirus naati leydi Sénégal e oɗo ñalawma hande eɓe jaara e fodde sappo e jeegom ujunere e temedde joyyi e capanɗe joyyi e tato wonduɓe rafi o tawa noon hen sappo e joyyi ujunere e temedde jeetati e jeegom kepti cellal mumen temedde tati e capanɗe nayo ko wasi fittando mum oɗo saaha joni heddi e nder cuuɗi cafrore ɗi ko temedde nayyi e yimɓe jeegomo ha joni e nder ndin ɗon mbaydi tawide ko wasde ɗoftade ngal ɗon kuulal ngal lelni ɗum laamu leydi Sénégal tawi ko beele wawde tan e oɗo saaha joni farlinde e ɓesguji ɗi wadde ɗum ɗon ko wiyete masque uji woni tan cuumorɗe e yoga e nokkuji hono tan no holliri tawi ko nden ɗon jayde wiyete nder FM police mo leydi Sénégal wawi jaggude fodde temedde nayyi e capanɗe nayo tawa ko neɗɗo ɓen ɗon foof de ɓe jaguira ko wasde ha joni ɗoftade kuulal wadde ɗum ɗon ko wiyete masque woni tan wadde cuumorɗe ɓe jagga noon kamɓe kala koye nder ha joni Dakaru lamorgo leydi Sénégal tawi ko hakkude légal biyetegal Parcelles Assainies Pikine kam e légal biyetegal Guédiawaye horejo mo leydi Sénégal woni Macky Sall kankone de oɗo saaha joni e mono dari ngam kay sukkude ɗen ɗon gudde ma jolɗe tawa kay ko kandon landa mbiyete ka père woni landa makka ka ko nder ndin ɗon mbadi tan oɗo saaha joni o suɓima fodde kay capanɗe tato ɓe ganduɗa jiiya koye kandon landa mbiyete ka père ina hen noon tawa ko jagorɗe jeeɗiɗi kam ni e député ji tati e yimɓe sappo tawa noon ko to banggue ha joni directeur uji ɗum ɗon kala ko beele kay wawde oɗo saaha joni wawde daranade kandon landa mbiyete ka landa APR ka landa horejo leydi Sénégal sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Gambia tawi noon ko jillu faggudu ndu on ɗon horejo mo leydi Gambia Adama Barrow waɗata e hitande kala ɗum ɗon fuɗɗima e ñalawma hande o ko noon de koddanene Abouba eyyi ko noon tigui jillu faggudu no ganduɗa hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ne waɗa ɗum e kala hitande fuɗɗima ñalawma hande o fuɗɗorto noon ko toon to diwan mo ñoomi woni Bara tan hande mo taccu fiiro gam yaɓande toon to diwan mo ñoomi Bara ha fayi e guure takkide ɗum ma wonan fartange ɓesguji ɗi ɗe ganduɗa kadi ne joguino caɗele gam yidde tan woytade ɗum hoorejo leydi ndi kala kadi to ganduɗa lamɗo meeɗa fawde ɗo felo muɗumanete hoorejo leydi ndi président Adama Barrow mo faw ɗon felo makko e nguɗo jillu faggudu no ganduɗa
ganduɗa omo waɗa ɗum kene tolno e lewru ɗo e nder leydi ndi ene jeeya hen kadi ko ganduɗa tampini leydi ndi ko fati e rafi mbros mo ganduɗa wiyete covid-19 tampini windere nde a tengti ɗo e nder leydi meɗen te Gambi wadde mbiyen yidɓe yaadiɓe président Adama Barrow ñalawma hande o kamɓe kala maɓe dusmo e nguɗo jillu faggudu ndu ganduɗa omo adori wadde ɗum e kala hitande ene wayno fuɗɗima ñalawma hande o mo waw yilade e nder leydi ndi no fotira no hanirta ni enete ma wonan kadi fartange e ɓesguji ɗi ganduɗa kadi ene jinno hollidde caɗele muɗumen to hoorejo leydi ndi ngala to ndewi ma mbaw huccodirde makko taw ko yeeso mbawa tigui e jangtade e caɗele muɗumen te ɗo e nder leydi meɗen te Gambi ko denen Abouba jokkodiranno moɗon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama ɗo e Serekunda kodde nene Abouba Serekunda walla mi nawtuma Capital FM mo Gambia golle maɗa jooɗi peewi joni o jaɓɓotoɗen ko bani men debbo Bano Sara tawi ko kedde kumpital dunde Afrique leydi Côte d'Ivoire kame Ghana hani e rafi Covid-19 e nder dunde Afrique hande kabaruji e nder dunde Afrique sungoji hooreɓe leydi Côte d'Ivoire juɓɓinanoɗi ñande 31 octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas tawi ɗi nawi ɗin sungoji ko Alassane Ouattara mbiyen gagni ko ɗin sungoji ko Alassane Ouattara gonnoɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire e mandaji ɗiɗi ngol ɗo kay woni mandat makko tataɓo ñande 14 décembre ko ñande hen kay o jogori huccidde e ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire naaɓe o woda gam kay wawde jottade e jappe walla mbiyen e gardingu laamu leydi Côte d'Ivoire woni tan kay ko wiyete cérémonie investiture dawla Ghana sungoji hooreɓe leydi kamɓe e député ji 17 millions tawi ko jogorɓe kay wotori ko kañumen tijja toon kañumen tijja e ñalawma hande o tawi kay kañumen jogori suɓade 2,7 e joyi tawi ko député jogorɓe joɗanadeɓe toon to assemblée nationale walla mbiyen suudu sarɗiyeji ene wonde kay suɓade ha hande ene wonde on hoorejo leydi jogorɗo ardade leydi Ghana Boros Covid-19 e nder dunde Afrique aset hanki o centre africain tawi kay ko jurnitoɗo ko fate ñabbul e nder dunde Afrique ɓe kolliti aset hanki o million ngaji ɗiɗi jarɗon e 1,3 e 994 tawi ko ɓiɗɗo Afrique naji ko keeɓi boros Covid-19 tugui he ko boros Covid-19 naate windere nde 53 ujunere e 1,150 neɗɗo ɓe neɗɗo ko mbasi hen pittali men ko mbasin pittali men tugui kay ko boros Covid-19 o naate windere nde wonde million 993 ujunere e 990 e jeeɗiɗo neɗɗo ko mbawi heftude cellal ɓallu men tugui tan ko boros Covid-19 naate windere nde faade joni gasi ha laaɓi ko tonguɗen robinde kabaruji kedde dunde Afrique bandu Mamadou Sarr ɗo e Nouakchott faade weltare ɓiɓɓe fut Banno Mamadou Sara golle maɗo jooɗi peewi ko an uddi kumpital men e nder dunde Afrique to leydi France tawi noon ko on ɗon hoorejo mo leydi Égypte Abdel Fattah al-Sisi ko baɗɗo jillu tawi noon ko toon to dowlo France e ñalawma hande o huccodiri e hoorejo mo leydi France woni Emmanuel Macron ɓe kaldi noon e gueɗe kewɗe jotodire tawi ko hakkude leydi France e leydi Afrique ha tengti noon to on ɗon fannu to banggue haɓade ɓen ɗon wiyeteɓe terroriste en woni tan yimɓe seɓɓetiɓe leydi Angleterre ko hande de ɓe kollirno wonde maɓe puɗɗo tawi noon ko ñakko gonɗon ñakko noon koko faati e on ɗon rafi biteɗo coronavirus gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen kumpital e ɗemgal pular e nder yesso haalirde nde ko musidɗo moon tawi ko Amadou Alassane Dia to karallagal to ko Saydou Abouba en jetti ko wayno banni men debbo Fatimata Ba to leydi Mali koddanen Abouba Gambia bano Mamadou Sarr kedde kumpital e dunde Afrique min dokkatonadi ko ñalawma janggo ɗum noon yo Allah waɗan en jaam Allah jarama on jarama e kettogol